jam gena wali fini wete men nyande dewa sappo jolal ujundi de nogasi nayi ina hawre jeeɗiɗi hoddayɗo ujunere temen nayi capannayi jeegom fergo coñce e taarindi Fuuta Tooro nden neɗɗo arata ceɗɗo ma pulo gaynako ma cubballo o wontanno ɗum e fawade jikku makko baawal makko ma e taarindi makko gonka maccungago ala fof ɗo fawino wonde maccuɗo fawino ko e batte golwole ina wiye haal pulaar heewani ujde tan majja so tawi tuma kala omo wawi ŋurde bar leele nder jamma tawa leelawal 14 toñodiri e duule sari ndogu mum e windere hono no windi yanke darti yanke ten Yusuf Gueye wiiri jimol goto ma keewal ummodingole gole unude nder yewene nguron dowri tandino ñañoru goyowol nder deƴere durnirde dande ƴellittonde yaada e jimɗi ndiwri tufɗe jalboje caafe nangue ɗum fof wonande fuutanke ko hunde dillinore ɓernde hunde hurinde niɓɓe yewende kam ciftorde ummiide e to ɓuri luggidde e fittandu neɗɗo ngu ɓesngu gila e teminanɗe limlimcinde ngu tubakoɓe inniri Tukulor yama taw ko sabu ɓalewol tengdugol guri ɓalli mabɓe addaniɓe sarade e dente pawiɗe e kinde e pine addaniɓe jaggirde donaɗi mabɓe dendaɗi ɓuri fof kam e yitade koye mabɓe wonde yimɓe mahiɓe e ñamiri kaytundi nder diƴƴe maayo Fuuta Tooro hande o deltingo dow dendaɗi ɗiɗi Mauritanie e Sénégal jogino inde wonno tigi ko namandiru leydi ngalɗundi hedde teminanɗe 11 biire nde wiita Tekruru honno e mayri adan ko sereraɓe e wolofaɓe e soninkoɓe jillodirɓe e fulɓe ha jibini ko wiyete hande haal pular ko duttorɗe jangtaɗe ina kollita ko mawɗo manna en war jaabi jaayi sari l'islam nder tuudu ndu caggal nde o fooli jaogo en ko kanko kadi wawni ɗemgal fulfulde e dow yamirdemo moni kala yo haal pular windande nde ina jokki kuɗol Ibrahim Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankoɓe e dane ba Saydou Alassane mo mulli fulɓe duɗal pular murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen